Ndeysaan yeewende faade ceerno yeewende waɗi gande jankindiɗo yeehi tarik e jimi pulaare neni cuni yewtere jarali majji wittoji e gure Fuuta timmi nulal ma e leñolngol gasi jimi ma ala to jottaki Fuuta ala to koyngal ma yaɓɓani Sénégal e Mauritanie ha e Mali daddori raddi gandal addi yaadu jamme e ñalawma haɓani ngaari mboya ko kuɗol e ɗarwol wonno joɓari ma ko yidde gandal umminnoma andude guri Fuuta wonno haaji ma dingiral jamma bela sunima wasiyaji e tindinoji keddima dona ali bela yewnama leñol fulɓe yejjittama golle ma majja jallo jeeri moƴƴi jikko ganduɗo gondigal laaɓɗo rewdi kewɗo muñal jokkowo en ɗam bawɗo dinɗiragal yo Allah yurmo yaafo dinde am bajja harnuma aljanna sihilam amin ya barkinulaɗo e kuɗol ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Amadou Ba lollirɗo ngaari polel gorko mo polel jawɓe e sawtol gelgal leñol gorko mo jaware beele du juma tew jimte galleji noddinal kadi mawɓe danade ɗon won wuur ceerno Mamadou Bandelli walla mbiya wuur ceerno Ibrahima Thiel kono noon kadi sa welama nowtama dekol tareji tar gudde nammade baari baruji e muccitaji ɗum noon kadi musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam eɗen ñaago kadi dendagal kadi hettiyankoɓe men ne gowɗen ni yiide yo duwan ceerno meɗen jinnaɗo meɗen Abdoullahi Ali Diallo Diallis gorko mo Mboyo ha kandorgal ceeloji lawre Bila Amadou Yerno musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam gonen e jaam eɗen duwno jennagal seere meɗen tawteɓe dingiral jamma bela hetta bela jamma bela wona leccere sani saka ngela e gardugol ceerno meɗen jinnaɗo meɗen Ndiaye Hamidi Ndiaye gorko mo horko jeere daari wuli koli horko jeere e gelloji birom gorko mo kalan kulle e doorumaji boɗeji